Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe. Musidɗo mon Sar Abdullahi Sarr waɗi mon hitaande jam, hitaande ɓural, hitaande ndeenka, hitaande yaajeende. Weltaare TV, kam e hettiyankooɓe mum kala, enen kala hitaande 2022, woni 2022, yo Joomiraaɗo ɓeydan en jam e cellal e kisal e yaajeende. Kono kadi, amin mbiya on, musidɓe tedduɓe, kettoɗon no moƴƴi. Hitaande 2022 ma ɓeydo. Kala ko mbaɗanoɗen ko faati e bannge ganndal, dewle, cellal ɓalli, e nder hirjinooji men, hay ko faati e bannge geɗe weltaare kala ma ɓeydo. Ma min njaha noon to ɓuri woɗɗude, min ngaddan on. Min mbi on tan ko mbatten haqqillaaji men e Weltaare TV. Bonne année 2022. Allez. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, am diine maaɗa, ka heeɓa sukaaɓe Afrik. Weltaare TV. On calminaama e kuuɓal. On ñaaganaama Allah ko jom balɗe juutɗe batte moƴƴi. Allah rokki en fartaŋŋe taweede darɗe hitaande 2021. O rokki en fartaŋŋe taweede maayirɗe mayre. O rokki en kadi fartaŋŋe jooni kadi taweede hitaande 2022. Eɗen ñaago Allah yo hitaande nde wona hitaande ɓural, hitaande ɓamtaare, hitaande ƴellitaare, hitaande jam, hitaande cellal. En ñaagaama kadi denndaangal banndiraaɓe fof ɓe mbannoɗen ko muusi men, mbannoɗen kaaɗuɗen ko welaani ɗum, gila to bannge jeewte men, gila to bannge guurɗal yurmeende, haa to bannge kabaruuji. Nde wonno neɗɗo accatan ene haala ko weli ko, ko hettooɓe ɓe nganndi. Ɗum noon, kala heen ko welaani on walla ko feewaani on, min ñaagiima on yaafuya. Min mbiy on kadi hitaande moƴƴere, hitaande ɓural. Yo Allah rokku en tawtoreede kadi darnde hitaande wonde, tawa eɗen mbiy ɗen diine no ustaaki. Min mbiya tan banndiraaɓe yo tinno no feewi, tinno e koye mumen, mbatten hakkillaaji men no feewi, ndeentoɗen réseaux sociaux no feewi. Nde wonno réseaux sociaux waɗi ko moƴƴi haa heewi, waɗi kadi ko bonni haa heewi. On tinnoɗen, kala ko neɗɗo huutorto e réseaux sociaux, yo huutoro e ganndal. Kala ko neɗɗo annda, yo reento. Gila to bannge ɓenninde otooji, ɓenninde vidéoji, ɓenninde neltidde otooji janani. E ɗum tinnoɗen no feewi to bannge nanngitaade haalande janani taw neɗɗo tinaani, gila e rimooji haa e jonde. Fof ko huunde nde potɗen reentaade. Gila e filmude, waɗi accident ji, waɗi maayɓe, ene sara e réseaux sociaux, ɗum fof ko geɗe dentiteeɗe, musidɓe tedduɓe. Yo Allah rokku en tawtoreede kadi maayirɗe hitaande nde. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɗo mon, sehil mon, Ghali Abou Ba. Jamala waale mon, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe ɓanndu diine ma, fedde ɓiɓɓe sukaaɓe Afrik, on mbeltanaama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yo on ngone jam. En calmini denndaangal dillooɓe fedde ɓe, debbo e gorko, suka e mawɗo, en mbaɗii ɓe kadi julmo wuuri, eɓe njarlo, eɓe njaafo. Eɗen mbiya Allah tawni hikka, yo Allah tawni kadi ko arata e nde ɗo hitaande 2022, yo nde daror en jam e cellal, ɓural e ɓamtaare, jaarugol yeeso e kawral e paamondiral. En njaafniima kadi denndaangal dillooɓe fedde ɓe, nde tawnoo e Pulaar ene wiya won ko ene wela kaalɗo, taw welataa keɗiiɗo. Min to banngam, mi yarliima, mi yaafiima, mi ñaagiima on kadi nde njarloɗon, njaafoɗon kam, nde tawnoo e won ko woni hakkunde kaaloowo e keɗotooɗo, e gila e puujooje haa e tarngo ɗiggaani. Ɗum noon, mi salmini on, mi salmini denndaangal e dillooɓe fedde ɓe. Ko musidɗo mon Lamin Ba Giɗo Pulaar rewnuɗo wiyde yo Allah waɗan en hitaande jam e ɓural e ɓamtaare, hitaande 2022. Yo on ngone jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltaare Fulɓe ɓanndu diine ma, on calminaama, on njuuraama, on njettaama. On ñaaganaama kadi Allah moƴƴere nde ngonɗon ene ngonirɗon. On mbiyaama hitaande jam, hitaande ɓural ɓamtaare, hitaande dañal geɗal yaajeende. Allah rokku men taweede hikka, yo Allah rokku men taweede mo wuuri, tawa eɗen ɓeydi en ustaade. Allah rokku men taweede kadi kitaale keewɗe limti limtinɗe. En naati heen, bismillahi rahmani rahim, en njalti heen, alhamdulillahi rabbil alamin. On mbiyaama tan, machallah. Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe ko fedde wonde faayiida, fedde welnde, fedde heewnde ko naftata, heewnde pinal, heewnde ganndal, heewnde nafoore. Machallah, yo on njokku golle tan, won fof no yiyto heen hoore mum, machallah. On calminaama no feewi, on mbeltanaama. Ko miñiraagel mon, banndugel mon dewel, Ramata Sow, debbo Madina Gounass, taweteeɗo e leydi Côte d'Ivoire. On calminaama onon fof, on mbeltanaama. On mbiyaama yo Allah rokku men wattude min wuuri. Eyi, jam Allah weete mon, walla jam Allah ñalle mon, weltaare ɓiɓɓe Fulɓe ɓanndu diine ma, bannda men noon. On calminaama, on njuuraama, on njettaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Ɓe ngonɗon, on ngonirɗon, yo jam Allah, kisal Allah, ndeenka Allah wona mon. Oɗo ko musidɗo mon Abbas Sow, gorko mo Gounass, tawateeɗo hannde leydi Côte d'Ivoire. Mi salmini on, mi weltanii on haa no feewi. Allah tawni en kadi, yo Allah tawnu en ko arata, yo barke Allah, Nelaaɗo Allah. Salmini on haa no feewi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, heblo sukaaɓe Afrik. En mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini denndaangal mo Nimar mo siŋi e nder nde ɗo fedde barkindi teddundi. En ƴetti salminaandu, en pawindu e juuɗe mawɗo galle o, ono Sar Abdullahi Sar e walladi mum. En fof eɗen ndenda, eɗen ɓe torano Allah balɗe juuɗe e battane moƴƴe. Nde Allah barkinata golle ɗe, barkina fof fof e darnde maɓɓe e tampere maɓɓe fof fof. Allah hokki en kadi rawani en mbaɗino ɗiɗo vidéo ji, hikkanne Allah tawni en, en jetti Allah e nelaɗo makko Muhammad mo jam e kisal ngoni mum. Kadi yo Allah hokki en tawtede kadi, 30 kewɗi, inchallahu taala. Denndaangal ko sumba ko fof, nde Allah yettinata ɗum e jam. Faanaaɓe ɓe fof, Allah barkina kadi ɓesnguuji ɗi ngoni ko les, inchallahu taala. Hitaande jam, hitaande hesere, hitaande raneere tal, balɗe juutɗe wondude e battane moƴƴe. O ko Sow Mouhamadou Sow, gorko Medina Gounass. Jam Allah waale mon, dental weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, mbar ko jam finiri pinɗon. On calminaama, on njuuraama, on njettaama, on ñaaganaama Allah jam. O ko musidɗo moɗon Jibi Sow to Kaayi. En calmini denndaangal banndiraaɓe dental weltaare ɓiɓɓe fulɓe fof. En njuuriima ɗumen, en mbi ɗumen kadi juurmo wuuri, yo Allah hollu en kala ñalaande, enen kala e juulɓe rewɓe Allah jokkoɓe en ɗam. En calmini galle o fof, so tugge Sar Abdullahi Sar, haa ceerno meɗen Seydou Abouba, ewa gonɗo to bannge YouTube. En calmini denndaangal weltaare ɓiɓɓe fulɓe fof. En mbi kadi yo Allah nawru weltaare yeeso. E barke Allah e nelaaɗo muɗum. Allah nunɗin gannde ɗe. Yo Allah ñiiɓnu dental meɗen. En calminaama, on njuuraama, on njettaama, on ñaagaama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama. Duwaaw on ñaagaama, yaafuya. On ngaddama duwaaw on ñaagaama. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. On calminaama fof e kuuɓal. En mbi alhamdulillahi rabbil alamin. Allah hollino en oɗo sahaa rawane. On sahaa ñaagiɗen kadi yo Allah hollu en oɗo sahaa mo wuuri. Allah muñani en noon haa tawni en oɗo sahaa hikka kadi. En njetti Allah ko heewi, en njekki Allah haqqe baawɗe meɗen. En mbaawaa yettude Allah noon hakke muɗum, kono eɗen mbaawi yettude Allah haqqe baawɗe meɗen. En calminii noon denndaangal mo tonngooɗe ɗum tawetee ɗo e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. En ñaagiima banndiraaɓe kadi yaafuya. Enen to bannge men ga en njaafiima. Kala ko suuɗi e ko feeñi, ko neɗɗo waɗi heen, ko tindini, ko en tinaani, ko tini kanum en, ko tinaani fof. En njaafiima, enen kadi en njaafniima banndiraaɓe. Sikki Allah so tawii min ngondi jogondiral hakkeeji, min safaara ɗum ko yaafude ɓe. E ko wonaa ɗum ko, ko wasiyaade hooram, ɗum mboɗo wasiyoo kadi denndaangal wonɓe e weltaare he. E moni kala yo tinno kadi ko heewi ko foti waɗde ko e ko fotaani waɗde ko fof yo tinno waɗa. So tawii a waɗii ko poɗɗa waɗde ko, tan min ne mi waɗii ko potmi waɗde ko, goɗɗo kadi waɗii ko foti waɗde ko tan. Sikki alaa ma feew, moƴƴa, yooɗa, no njiɗirɗen ni. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ɗum wonaa enen tan njeyi ɗum, wonaa enen tan njiɗi en ɓe tan njeyi ɗum. Ɗum jeyi ɗum ni ko woɗɓe ɓe njeyaaka e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Ɗum noon on ñaagaama yaafuya. Oɗo ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, yo Allah hollu en oɗo sahaa mo wuuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Weltaare TV, on calminaama. Moƴƴere Geno e moɗon. O ko musidɗo moɗon, giɗo moɗon, Sow Hammadou Demba, jeyaaɗo leydi Senegal, diiwaan mo Matam, wuro ina wiyee Kanel. Ko rewde ɗo salminde on e juuraade on e ñaaganaade on Geno moƴƴere. Eɗen ngoni e maayirɗe hitaande meɗen 2021, eɗen njaaɓani hitaande meɗen 2022. Ɗum noon, yo hitaande nde wonan en hitaande jam, hitaande kisal, hitaande ɓural, hitaande ɓamtaare. Ɗum noon, denndaangal Weltaare TV kala salminaama, juuraama, ñaaganaama Geno moƴƴere. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On njaaraama. Yo Allah rokku en kadi taweede sahaaji goɗɗi, tawa eɗen ɓeydi, en ustaaki. Ɓiɓɓe fulɓe ɓe weltaare, ɓiɓɓe fulɓe, mi salmini on e mbaadi kuftodinde, debbo e gorko mo en woni ɗo e nde ɗo tottirde, wondude kadi e Weltaare TV. Oɗo ko gooto e moɗon, wiyee Jibril Deh, no jeyaa to wuro meɗen Dabde, toon to leydi Mauritanie. jooɗiiɗo hannde ɗo e Ndakaaru to leydi Senegaal. En njetti Allah subhanahu wa taala ko kenen yiide kitaale jawtuɗe ɗe wondude e denndaangal neemaaji muɗum. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala nde rokketen kadi yiide walla taweede hitaande faande wondude e kisal e ndeenka Allah e ɓamtaare yaajnde e yaajeende e kadi duuminde barke Qur'an Azim. En calminii ɗoon kadi hono ceerno men Ceerno Saidou Ba, gonɗo ɗoon ɗo Weltaare TV, mbaɗono on golle Fatam Lami, wonde ceerno men Ceerno Abdoulaye Sall, ceerno men Ceerno Mamadou Rawa Diabo, e denndaangal ɓesngu fulɓe wonɓe ɗoon to Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma e heblo sukaaɓe. Musidɗo mooɗon Djibril Dem. Rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltaare TV, on calminaama, on njuuraama. E kadi on mbiyaama hitaande jam, hitaande boram, hitaande ɓamtaare. En mbi kadi yo banndiraaɓe yo njokku tinnaare, inchallahu, dillooɓe e leñol ngol fof. En nduwani ɗumen kadi yo Allah juutnu balɗe mumen, moƴƴina battane mumen, inchallah. Inchallah, ngam wadde ko wuuri, on njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, on diine mooɗon. Jam Allah hiire mon, on calminaama no feewi. Ngonɗen ko e à la fin 2021. Naata 2022. Eɗen mbiya 2022 yo Allah hollu en dow jam, waɗana en hitaande ɓural, hitaande ɓamtaare, hitaande yaajeende, dañal e daɗal. Denndaangal weltaare fof salminaama, gooto fof innde e yettoode, mawɗo muɗum fof calminaama no feewi. A yettiima koddo miiragel mooɗon Ahmadou Ba ɗo to Yamoussoukro. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Calmini Sara Abdoulaye Sara, grand frère Hamidou Ba, grand frère Ousmane Ba, grand frère Seydou Ba. Noon calminirten Ibrahima Seydou Ka, e denndaangal kala mo woni limde heewi ko juumde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, bannda men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. On calminaama, on njuuraama, onon kala e kuuɓal. Debbo e gorko, suka e mawɗo. Wonaa ndamaron pinen bindi, marcen fini finen. Enen ga kadi ko muɗum, alhamdulillah, ko jam tan fini gay. Allah hokki en yiide subaka e ñalnde jam. Jam ɗum ɓeɗa kadi ɓeɗa ɗum Islam. En mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yettude ngoodani Allah. Yettude ngoodani Allah hokkan nguurndam. Nde Allah hokki en nguurndam. Hokki en nguurndam, hokki en kadi yeetondirde. Haa kawruɗen kadi e ngal ɗo dental biyeteengal Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. En njettii Allah kadi no feewi, en njettii Allah no feewi. En mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin. En ngari e weltaare, en ngari e maayo ganndal. Maayo ganndal e tufnde ganndal. Ngal ɓeeɓataa, ngal hortaa. Kala nde ngarɗaa e weltaare, ma dañen ko e nafa. Kala nde njiɓɓiɗaa e weltaare, ma hoccen ko e nafa. Kala nde njiɓɓiɗaa e weltaare, ma ƴoogen ko e nafa. En mbaawi wiide weltaare ko tufnde ganndal, ko maayo ganndal. Hortaa kadi ɓeeɓataa. Eɗen njetti Allah kadi no feewi, haala ko ɗum waawi haalde. Eɗen njetti Allah no feewi. En mbi kadi kamɓe joom giñol en ɓe, nde Allah juutna nguurndam ɓe, moƴƴina battane maɓɓe. Nde Allah juutna nguurndam maɓɓe, moƴƴina battane maɓɓe. Won noon, alhamdulillah, kala nde ɓe ngari e dental he, eɓe kumpira leñol ngol kadi ko nafata ɗum ko. Eɓe nafta leñol ngol kadi no feewi, gila e wasiyaaji, haa e gannde, dal fof tan ene heɓoo heen. Kala nde njippiɗaa, waktu, heure, seconde, kala nde naatɗaa e weltaare, ma hoccen ko ne nafma. Kala ko dogata e weltaare, so a ndaari, so a heɗiima, ma yii toon kadi hoore ma, ma hoccen ko ne nafma. En mbi kadi hitaande jam, hitaande malaande, raneere tal. Allah ɓamta en, ɓamta en geɗe meɗen, ko uddira yaaña waɗde ngal cellal duumingal. Ko daña heewde e famɗude, woni ɓesngu, woni jawdi, yo Allah waɗ heen barke. Yo Allah waɗan en jam, yo Allah waɗan en jam. Yo Allah hokken nande, hokken kadi kawral, hokken kadi yiitondirde haa kadi ko ɓuri ni henne kadi. Yo Allah waɗ jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdoul Wahab Ly, gorko mo Jooke, sama mbila wurti ko ɗum mbaɗa jam. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. E heblo sukaaɓe Afrik, e Weltaare TV, e denndaangal banndiraaɓe fof, on calminaama, on njuuraama. On ñaagaama duwaaw kadi, on neldaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama yaafuya to bannge amen. Eeyi, ɗum noon en njettii ɗo tan kadi salminde galle o e juuraade. kadi e weltaare, kadi e yettude Allah no feewi, e juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Eyi, en ndewino ɗo rawane ñaagaade duwaaw ngam hitaande hesere. Eyi, sikke alaa hikka ne, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah rokki en taweede. Ɗum noon en mbi yo Allah rokku en taweede kadi kitaale keewɗe, taw kadi ko ɓural, taw kadi ko ɓural wonan en heen. Ɗum noon en calmini galle o fof e gardagol Ceerno Sar Abdoulahi Sarr, kanko e denndaangal yaadi makko. En mbi tan yo Allah junnu ɓooyna, yo Allah junnu ɓooyna, yo Allah yettin kadi paandaale jogaaɗe ɗe fof, yo Allah newnu kadi ko gollete ko e denndaangal golle HSA ummani, yo Allah yettin kadi, yo Allah newnu to wona ɗo haa gasa faati e bannge goɗɗo. Ɗum noon yo Allah newnu, en calmini galle o fof tan, en njuuriima, en njettino ɗo tan yettaade e salminde galle o, e duwaade e ñaagaade duwaaw, e waɗde en kadi juulmo wuuri, oɗon njarlo, oɗon njaafo, oɗon ɗacca hakke. O ko musidɗo mooɗon Ɗaha Kan, gorko mo Likseyba Gorgol, on ñaagaama yaafuya noon so won tatan ɗum woni e haala he. Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bonne année, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, en mbi hitaande dari nde ɗorɗo en jam e cellal, en mbattini mo wuuri. On calminaama de, on mbeltanaama de, gila e kaɓooji, curgo miijooji, coccorgal, buɗal yurmeende, inchallah, Fooyre Ngenndi, Dagge Yontaaɓe, inchallah, fof, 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 fof. On mbeltanaama, en mbiyaama tan en mbattanii mo wuuri. Tawa en ɓeydi en ustaaki. Allah waɗa men hiraande malal, hiraande kawral, hiraande moƴƴere. Kaalɗo e mon o de ko wiyetee ko Babou Ousmane, jooɗiiɗo to Nouakchott, laamorgo leydi Mauritanie, jeyaaɗo to Winnigi Mali Boli, woɗɗaani Jawolli. Yo Allah waɗ e men jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe taweteeɓe dingiral am, dingiral weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, ko musidɗo mon Kodde Nene Abouba. Mbiɗo waɗon tan Merry Christmas and Happy New Year. Woni hitaande nde paaɗen nde, hitaande 2022, woni hitaande 2022. Yo Allah waɗan en hitaande jam, hitaande dañal, hitaande ballondiral, hitaande ɓamtaare, hitaande cellal, hitaande kisal. Eyi, ɗum ɗon noon ko wiide tan yo en njaggondir, njiiden yumma, njiiden baaba. Ngadden kadi aduna o, yimɓe ɓe fof, so a yii tan ɓe pooli, ɓe ndentu, ɓe ngoni neɗɗo gooto. Pulaar noon heewi wiide, junngo wooto foɓɓata, jawo wooto singlata. Kodde Nene Abouba wi ko enen fof yo en njaggondir, kala ko gooto waawi, ɗiɗo ɓuri ɗum waawde. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi waɗi on Merry Christmas and Happy New Year. Bonne heureuse année 2022. On njaaraama. Assalamu aleykum, weltaare ɓiɓɓe fulɓe. En salmini gooto fof innde mum e yettoode mum e artaade Docteur Leñol Abdoulaye Sarr e denndaangal yaadiiɓe makko e nder dental ɓe fof. Oɗo ko musidɗo mo Oumar Foutiyny Diallo, jeyaaɗo to diiwaan mo Tambacounda, tawa ko e nder région Tambacounda, nder Ɓunndu, saare wiyeteende Kañube. Mi salmini gooto fof innde mum e yettoode mum. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, e weltini ɓiɓɓe fulɓe, anndini ɓiɓɓe fulɓe, e yiitindini kadi ɓiɓɓe fulɓe. E nde tawno weltaare ɓiɓɓe fulɓe, nafoore mum alaa to haaɗi. Nde tawno en waawaa limtude nafoore weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Min gila Allah addi kam e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, ko dañmi heen ko mi waawaa ɗum limtude e nafoore. Hokki kam hakkille, hokki kam ganndal, hokki kam no wondirmi e rewɓe am, hokki kam no wondirmi e jinnaaɓe am, hokki kam no wondirmi e miñiraaɓe am haa e mawniraaɓe, hokki kam hakkille kadi no wondirmi e banndiraaɓe am e hoddiiɓe am fof. Ene waawaa limtude. Ɗum noon eɗen ñaagii Allah, yo Allah nawru weltaare ɓiɓɓe fulɓe yeeso. En wii hitaande jam, hitaande ɓural, e Allah tawnu en kadi ko arata. Jam Allah ñalle moɗon, hettiyankooɓe haalirde weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. On calminaama, gooto kala innde e yettoode, e gardagol Ceerno Abdoulaye Sarr, gorko mo Duɗumaaji Dembe e Funeeɓe. On mbiyaama hitaande jam, en njalti hitaande 2021, eɗen naata hitaande 2022. Yo hitaande 2022 wonan en ngartam, wonan en jam, wonan en cellal, kisal e yaajeende. Allah yettina weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, ko yiɗi yettoyaade to, yettina paandaale ɓe toɓɓuno, to ɓe wonde kisal e cellal e leyre. Musidɗo mon, miñiraagal moɗon Aboubacry Ba, gorko joom juɓɓudi, toon to weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, Weltaare TV, hitaande jam, bonne heureuse année, hitaande 2022. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. Jam Allah ñalto ñalɗo wona ɗum celli, kono baas fof alaa, alhamdulillah. Gooto fof salminaama, innde mum e yettoode muɗum manaama, mantaama. Yetti 2015 haa yetti 2021, les frères 2021 ngummi. Yo Allah yettin faandaare men nde ɗo, yo Allah yettin faandaare men nde ngam horma Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah hokku en ñande hiirde dow jam ngam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Weltaare TV. On calminaama, on njuuraama, onon kala e kuuɓal. Ko min Kajja Ba arnooɗo wiide mooɗon bonne année e hitaande nde ɗo 2022. En ñaagiima Joomiraaɗo jom baɗe baawɗe yo waɗan meɗen hitaande nde moƴƴere e malal e daɗal e yaajeende hitaande cellal, hokka min juutde balɗe e moƴƴude battane, hokka min nanngondirde e wonde neɗɗo gooto, hokka min yurmondirde, hokka min wallondirde, hokka min jokkondirde enɗam. En ñaagii mon kadi, gila e rafiiji ɓennuɗi haa e musibbaaji haa e caɗeele meɗen, yo nawdan en ɗum e ɗee ɗoo kitaale ɓennuɗe, ndee ɗoo hitaande wonana meɗen ɓamtaare e yaajeende. Enen kala e juulɓe, on mbiyaama oɗon njarlo, oɗon njaafo, ko suuɗi, ko feeñi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, mi salmini on, mi juurima on. Kadi weltaare noddi ko weltinde, weltini aduna o fof. O ko Alsan Ñas, gorko Mbendi Mali woni. Yo Allah hokku en wattude mo wuuri, yo Allah hokku en duwaade duuɓi limti limtindi, tinne jokke golle, sabu ko mbatton ko ne waɗi fayida. On njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, hayɓe fedde heblo sukaaɓe Afrique. On calminaama, on njuuraama, kadi on mbeltanaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. To ngonɗon nde ngonirɗon kala, en calmini banndiraaɓe kala e kuuɓal, en mbeltini ɗumen. En mbiya Allah hokki en taweede hitaande mayde ɗo nde, kadi Allah hokki en taweede hitaande aroonde, ya barke Allah e Nelaaɗo mum. Weltaare TV, on calminaama no feewi, kadi on mbeltanaama. Yo Allah hokku en kadi ɓural nde ɗo hitaande naataten. Allah hokku en yaltude e hitaande. Yo Allah hokku en kadi hitaande jam, e jam normal, ya rabbal alamin. En calmini fof, en njuuriima fof, kadi en ñaaganiima Allah moƴƴere pop. To ngonɗon e ngonirɗon kala, en mbeltanaama no feewi. En calmini weltaare ɓiɓɓe fulɓe kala. O ko Mamadou Sy, gorko mo Garli. Way, assalamu aleykum wa rahmatullah. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, on calminaama, on njuuraama, kadi on ñaaganaama Allah moƴƴere. On mbiyaama hitaande jam, hitaande ɓural, hitaande ɓamtaare e hitaande yaajeende. Ko musidɗo mon Baño Ndiath, yo Allah rokku en ñallude jam. Merci, on njaaraama. Assalamu aleykum, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, on calminaama, musidɓe tedduɓe. O ko musidɗo mon Cheikh Omar Diallo, on calminaama, on mbiyaama bonne année, année 2022. Allah hokku en taweede, Allah hokku en kadi taweede kadi e mayde mayre. Denndaangal tawaaɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe calminaama. En ndewni ɗum e junngo mawɗo galle weltaare ɓiɓɓe fulɓe, musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr, haa faade e gollidiiɓe makko, woni journaliste en habrooɓe, yontaaɓe habrooɓe leñol ngol, joom njuɓɓudi en, joom jeewte en, joom YouTube en to bannge ceerno men, deedi men Saydou Abou Ba, a wiyaama Seydou Ba, salminaama, en calminii denndaangal weltaare ɓiɓɓe fulɓe. E Allah hokku en taweede 2022 o, Allah hokku en kadi taweede kadi e mayre makko. Onon fof on mbiyaama bonne heureuse année. Assalamu aleykum wa rahmatullah, ko musidɗo mon Cheikh Oumar Diallo, gorko mo Walel Wali Kaŋŋe, Diri Cuuɗi e Yalal, calminaama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, on calminaama, onon kala calminaali tedduɗi tiiɗi gonduɗi e korsa. En njetti Allah, en njuuli e Rasul, en njetti en ndonimi jiknaaɓe meɗen, saabiiɓe goodal meɗen. En ñaagiima Allah subhanahu wa taala, jiknaaɓe ardiiɓe nde Allah yarlito, yurmooɓe, yaafooɓe men aljanna, kamɓe e maɓɓe fof heddiiɓe, helleeɓe nde Allah ɓooya dulaade pital maɓɓe, luɓraɓe celle kise kattan wadde en ɓesnude. En njetti Allah, en njetti sababu dental meɗen hono Sar Abdoulahi Sarr. Eɗen calmini yimɓe fof, eɗen ñaagoo ɓe Allah yaafo, eɗen mbaɗa mo juulmo wuuri e mayirde hitaande 2021. Eɗen ñaagoo Allah subhanahu wa taala hitaande 2022 nde paaɗen ɗo nde yo wonan en hitaande ɓural e ɓamtaare ngalu, kisal, cellal e yaajeende bi jaahi Rasul sallallahu alayhi wa sallam. En calmini denndaangal banndiraaɓe jokkiiɓe ɗo haa teŋti e hooranteeɓe ɗowanooɓe en jeewte e dental ngal, e dariiɓe kisal e ɓural e ɓamtaare leñol meɗen. O ko Dia Ibrahima Ismaila, ɓurɗo anndireede Abou Coumba, gorko mo Pete, jooɗiiɗo ɗo e Abidjan, laamorgo ngenndi Côte d'Ivoire. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, juulɓe, tedduɓe. On calminii asfo ngal laalo ɓe, machallah. On calminaama, on njuuraama no feewi. On mbiyi kadi yiide mo wuuri kadi, hitaande jam, hitaande kisal, hitaande moƴƴere, hitaande malal. Jam Allah e mon, banndiraaɓe musidɓe heɗiiɓe, on calminaama, on mbeltanaama no feewi. Ko miñiraagel mon Oumar Sangon, pamaro ganndal, jiɗɗo dental, gorko mo Ñooro Sewndo Wuro Maabuɓe, jooɗiiɗo e Kaymani. Ɓe mbii hitaande 2022. Nden noon hitaande jam, hitaande malal, hitaande ɓural, hitaande ɓamtaare. Yeeɓooɓe Weltaare TV e denndaangal jinnganooɓe leñol kala, en mbii ɗumen tinnoɗen haa hannde, tinnoɗen e sukaaɓe e jaŋde mumen, keblen ɓe tigi rigi, ɓe njannga haa no haaniri ni, banndiraaɓe, wonana en janngo e jam, ɓamtaare e ɓural. Nden noon en ñaagiima leñol ngol haa hannde yo ɓe tinno, ɓe nanondira, ɓe nanngondira, ɓe kawra, yo Allah juutnan. Wa barakatuhu. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi salmini on onon fof, ɗo ngonɗon e no ngonirɗon, jam e cellal e kisal e ndeen ko yo won ɗo ngonɗon. Eɗen mbiya tan hitaande hesre nde naataten nde, yo ɗen naatru bismillahi rahmani rahim, njaltiren heen alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal ɗum, eɗen ñaago yaafuya banndiraaɓe fof, ɗo ngonɗon e no ngonirɗon fof, miɗon ñaago yaafuya ko suuɗi e ko feeñi kala. Miɗen ñaago Allah, Allah yaafo en kam, jaafo en kam ko suuɗi e ko feeñi fof. Eɗen mberti juuɗe, eɗen toro Joomiraaɗo baɗoowo ko wela e welira, nde hokkata en jam e cellal e kisal e ndeen e yaajeende e ɓamtaare, ya barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Weltaare Fulɓe Anndu Diine Ma. Salminaama, on njuuraama. Hitaande jam, hitaande hesere, hitaande ɓural, hitaande ɓamtaare, hitaande cellal. Yo ar tawren jam e cellal, jaltoowo kadi yo tawi won caɗeele ngonduɗen yo yaadu heen. En calminii fof, en njuuriima fof. Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe Anndu Diine Maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal ɓiɓɓe Fulɓe to ngoni fof, on mbiyaama hitaande jam, cellal, kisal e ɓamtaare, hitaande yaarunde yeeso, hitaande ɓurde kiraali ɓennuɗe ɗe fof yuɓɓude e ɓamtaare. Ɗum noon en calminii banndiraaɓe kala, gooto fof innde mum e yettoode mum, en mbii Weltaare TV ko chaîne baɗɗo faayiida e denndaangal geɗe men kala ñalawma, no kere ko wiyetee kuuɗal yurmeende, kabaruuji, coccorgal, jolngo miijooji, foyre ngenndi, danki yontaaɓe e denndaangal jewtuuji goɗɗe. 2022 ma addan on kesam kesamaagu ko faati e geɗe goɗɗe ɗe njattataano e Weltaare TV. Ɗum noon, so tawii oɗon njiɗi kabaruuji meɗen, abonné ɗe e Weltaare TV, ma on njii kala ko cohluɗon e nder oɗon chaîne ngam waawde humpitaade ko kewi e aduna, ngam waawde kadi janngude denndaangal goɗɗe. O ko musidɗo mon, giɗo mon, Seydi Abou Ba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En calminii banndiraaɓe kala e kuuɓal, moni kala innde mum e yettoode mum, gardugol Sarr Abdoulaye Sarr, e kaw mon kaw Ghali Abou Ba, e denndaangal banndiraaɓe fof e kuuɓal. On mbiyaama maanditaare jam, maanditaare cellal, maanditaare daɗaade ɓural e ɓamtaare. En njejjitaa noon kaw men Seydou Abou Ba, ɗum ɗo e YouTube, o waɗan men golle mantiniiɗe, machallah, tabarakallah. Denndaangal banndiraaɓe fof, en calminii, en njuuriima, en mbeltiima no feewi. Min to banngal mi yarnii, mi yaafii. Yo Allah waɗan en hitaande moƴƴere maraande, baɗɗe juutɗe e battane moƴƴe. On njaaraama. Jam hiire mon, weltaare ɓiɓɓe Fulɓe Anndu Diine Ma. On calminaama, moni kala innde mum e yettoode mum. To ngonɗon e jookli aduna he, kala mo tonngol mum tawetee ɗo e nder weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, woni mawɗo, woni suka, woni debbo, woni gorko, onon fof, on calminaama, on njuuraama, on neldaama duwaaw, kadi on ñaagaama duwaaw. On mbiyaama hitaande jam, hitaande malal, hitaande udditaare, hitaande ɓamtaare, e hitaande juutde balɗe e moƴƴinde battane, enen kadi e denndaangal kadi juulɓe fof. En tawaama hikka kadi, yo Allah hokku en taweede sahaa wuuri kadi, tawa eɗen ɓeyde diine o. Kala ko usti men yahata ko bakkutuuji men, kala ko ɓeyde men kadi yahata ko diine o, e jokkere enɗam e juutde balɗe e moƴƴinde battane. E kadi ko faandaare njogiɗen nde kadi, yo Allah nawnu men, yo Allah nawnu ɗum yeeso, yo Allah fewnu ɗum haa feewa, yo Allah nawnu ɗum yeeso. Ɗum noon, en calminii banndiraaɓe fof, alda e paltoor, ko sehil mon, giɗo mon, musidɗo mon, taw wonaa musiba mon. On woni Oumar Sy, walla mbiyon Baro Sy, gorko mo Siiɓe e Gelleysi, jooɗii to leydi Libi. Haza, assalamu aleykum wa rahmatullah. Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe Anndu Diine Ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. On calminaama, on mbeltanaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Ko musidɗo mon Guèye Seydou Guèye haa to Mali. Weltaare, machallah, ko fedde waɗde fayida, kadi waɗde ngartam haa heblo sukaaɓe Afrik e cate ɗe kala. Nden noon, yo Allah nawor fedde yeeso haa jooni. Min mbeltiniima ardiyankooɓe men haa denndaangal fof. calminaama, on mbeltanaama.